no wodi yimɓe ko probléme e tana tun ɓe falana Guinée wallahi ɗum no yurmi min noon mi anda ko nafa hon ɗum ɓe yaɓata e ɗum si Guinée yeeɓi nambara si Guinée en sonjike quoi en yi vidéo ji no circula ɗo blogueur ɓe no wowla responsable ɓe parti politique ji no wola wunɓe extérieur wondema ka stade janggo e samedi le 17 janvier investiture président de la république on Mamadi Doumbouya wo bousculade waɗoya ton wo kamɓe felloyte ton wo yimɓe waroyte ka stade ta yimɓe ɓe yaw ɓay tun hiɓe huuli wota population on yahu hebbina stade wingin ko on taƴu reedu ɓe wondi e mum ko on dogu reedu ɓe wondi e mum hiɓe huuli wo joni ɓe utilise o stratégie ɗo hulɓingol jama o fiyota jama o yahu ton si jama o yahali ɓe yalta ɓaɗa vidéo ji ɓe non yi population o yahali population o wonanali mo ko koye stratégie woɓe jokki kono he plan ji mon ɗin fop hino laaɓiri wa ñalorma teɗɗan hiɗe ndi leydi acce yelanagol la Guinée probléme acce yelanagol Guinée probléme élection waɗi on perdi accepté ça nanen ko responsable jo UFDG mi yino waɗi vidéo wo goɗɗo waɗoya ga stade yimɓe waroyte toon awa yaka seede mon ono wonɓe wolde ɗum si tawi bousculade waɗoyi toon yo Allah dando par ce que kala ka yimɓe muuɓi goto pet no wawi crédit ɗon trouble panique waɗa yimɓe ƴawidira ɗum no wadde partout waɗi hay Makka yimɓe no maaya ɗum fop waɗay si tawi ɗum waɗi haray hiɗon andi fi mum ko responsable haray ɓen yawɓe créé bousculade ɗon ko onon immini ɓe haray ko yon fellutu o réponday devant la justice si goɗɗum waɗoy ka stade par ce que so hiɗon wolde fi ɗum par ce que hiɗon eɓɓi goɗɗum par ce que ko ɗum miiji ɗon ko ɗum woni programme ji mon ɗin Allah jarama ko vidéo ji wonɗo waɗude wonɗo wolude vidéo ji ɗi no existi visage ji mon ɗi no yaltiti si pagay ko fotata e fandude waɗoy ka stade haray ko ono mimmini pagay on ça c'est clair et net ka lamɓe adnallan emmina invita yo aru tawe investiture délégation ji diplomate ɓe ka arata jooɗo goɗɗo arata ƴetta ɗum finkari fella koto ɓay onon ko ɗum ɗon ko miiji ɗon ko ɗum ɗo woni ko eɓɓuɗon Allah dandu bousculade wadde ɗon haray ko responsable kala noon ka goɗɗo woni adnallah on si état on immike nangugol on tigui ɓe wawi nangude on tigui mandat d'arrêt international no wawi joɗɗinane ɗon tigui o nangue teddugale mo autant sikkude fi ɗon jooɗi leyɗe porto hara yon daɗi on daɗɗata dey acce yelanagol lagine probléme jeeji on e ɗum ala fus ko nafata on onon wona no ndi leydi avancira faala ɗon combat mon o fof kono leader de mon parti politique laamora mano leñol mo laamora onon ko ɗum to jokkuɗon on hiɗandi leydi on falana kandi ɓuttu ko ɗo waɗi siɗo yelade albalaw e nambara hiɗon jooɗi leyɗe porto ɗo yelanade yimɓe iɗo yelanade yimɓe mayde stade ga kono mo yalla c'est pas normal arrêté